bandiraɓe min calmini on mone mon kala min juurima ɗum ko weltare hannde eɗen jooɗodiɗo e goto e mawɓe e leñol ngol biyeteɗo Bayla Coulibaly taw ko ɗo e wuuro ene wiye Hor Kadiéré kadi ko mawɗo mo ganduɗa gurdam mum ne heewi nafoore no feewi e rendo ngo ha tengti noon e rendo fulɓe nde tawno o waɗi gueɗe baɗɗe fayida kanko tan e hoore makko e woɓɓe ɓe ɓe ganduɗa ko yontidiɓe makko ɓe ganduɗa ko yaadiɓe makko e liggodiɓe makko kono haɗa wutti fondede jullare jataw jomum tawa ko en goɗɗoyta e mbiyat ko ardi foof mawɗo Bayla Coulibaly e calmina bandiraɓe Windire TV e yesso ma mi salmini dendagal hettotoɓe Windire TV nanoɓe fulfulde toɓe mbawi wonde foof mi salminiɓe mi juurimaɓe ina ñagonoɓe Allah cellal caggal nde calminɗa bandiraɓe ko adi fof en duttoto caggal seeɗa so eɗen gandi e Bayla Coulibaly ko ɗo henne wuuro Hor Kadiéré jeeya sen duttimo caggal seeɗa tuggude duuɓi jeeɗiɗi ha fayi hedde duuɓi capantati e joyyi holɗo neɗɗo o wonno koye guese walla koye gaynaka walla wonno koye jangguinede e on ndeɗon tumbere nde tawno ene haasi kala kono yerwe e neɗɗo koye ndeɗon tumbere heewi yerwede duuɓi jeeɗiɗi ha fayi duuɓi nogas joyi capantati hen e on saaha so tawi artanande min Bayla Coulibaly on ko holon min Bayla Coulibaly jimminama ɗo koye Hor Kadiéré e gandumi ndema e mana ganduɗa e awo e cañi ɗum taw mi jinnaɓe waɗi ɗum liggimi hen mi reemi hen mi sañi hen eyi mi awi hen ɗum woni meƴƴum tawri bamen mbaɗa ɗum ɗen golle andi ko tawɗa jinnama golle fof ɗum woni gollata ɗen golle gollumi ganda ha ɗangal jottini min eyyi kono caggal mum kam bandiraɓe hewɓe jii Bayla Coulibaly ene dilla e batte e ɗemɗe gendiji ko neɗɗo bindowo mboɗo sikki bindi ɗi jaltani ndema kaya avocat e gaynaka ka holɗo neɗɗo o rewi ha watti windude holɗo naati ha janggi e ɗum ɗon ha watti windude eyi wonno jangde ko hunde nde guurɗa mi ummima ɗo mi windi e deftere am gurdam tumuranke ndeɗo winde hen tumuranke kono ɓe mbiyata biographie hunde fof e lawol ngol gurdam ɗo e Hor Kadiéré nomin gurmi adane ene winda e mayre nde ɗanngal are hen kadi fof ne winda e mayre andi ɗum noon ko sowona wadde réputation kono windama ɗo rewde ɗo ha ganduɗa koyɗe jarumi kam koyɗe jarumi ɗo ha Bakel e koyɗe jarumi ha Kidira e ɗon ɓammi train ha faade mana Bamako ɗo ndewmi faade Côte d'Ivoire e ɗo ndewrumi mana ganduɗa faade Holti Volta nden e faade Niger ɓen ɗiɗo faade Algérie e kañum gurdam ɗo ha gasi kañum gurdam e lawol ngol ha gasi e kañum kadi hen gurdam mana ganduɗa nomin gurdi français ni bindugol ko faate ngalunen ɗo ko faate awo e ndema e gaynaka nen ɗo ko faate e droit ji nen ɗo holko addanima tan directement gadiɗa windude e deftere wiyetede gurdam tumaranke holko wonno mujibo mujibo jangde mi jangguino ɗo seeɗa nden wonno kam babam nanani mi jangde kono sukaɓe pijjannomi wono nehami ko Dakar sukaɓe pijjannomi ɓe jeeyi so jeeyi école so garti ene jangga mi koram mi hocci hen bindi seeɗa nden deftere wiyetede Mamadou bindata min janggatno mbiɗa wawi nonirumade de kono ne jaami ha France sa yiiɗi windude mana ganduɗa mandat ko ma mbiya kaari windidam sa hokkama kayitaji sécurité sociale ma mbiya kaari windidam haqqille woni no waɗnam haqqille woni yomi yaha cours du soir battumi yaade noon cours du soir mbiɗa jangga kiris mi ƴeŋi ligguey mi yaha mbiɗa janggoya France pour mi wawa windude mana ganduɗa kam bindi wawa rampidde sécurité sociale mi wawa kam neldude e ganduɗa somi yiiɗi wadde mandat jinnaɓam tan mbiɗa wawi wadde mandat jinnaɓam e ɗum continue e ganduɗa e jangde e nannimi noon kam haqiqa ko woni gongon nannimi kam e jangde Pulaar ko musidɗo men biyetede Murtuɗo Diop ndeysaan ay ko Murtuɗo nannimi hen min noon komi syndicat kono mi ɓooye parti ji guilay parti ji communiste en CCT en ko France fof mana droit de l'homme en gueɗe fof mi naati hen e nokku e fof gonda mi naati hen e nokku to gonnomi ɗo komi woni responsable foyer Boulogne-Billancourt France komi wonno mawɗo so asoɓe garinomo yiide haalde ko wadde conférence o namnoto ko délégué ji ɗi ɓe noddami mi walla mo e salle o wona e wadde conférence mi haala Pulaar janggen Pulaar ha saaha goto o yagam Bayla ko hanma janggude Pulaar mbimi somi janggi Pulaar ko nafne e joni fof mi jangam joni ko France mi wawi windide mana ganduɗa joni kam mi wawi windide mana ganduɗa lettere mi wawi rampilde sécurité sociale kayitaji ganduɗa docteur eɓe wawi rampilde Pulaar ne ko nafrem o janggo Pulaar
mi yima aɗa jogui ngandi moƴƴiri a jogui haqqille moƴƴo tinno windu pular hay soko ƴattoji windu tan mboɗa fo windu aɗa wawi windu gurdam ma ɗon noon haqqille ma ari e windu gurdam Fouta no wano hanki ene watiri eno ƴuuƴo ngo ari ha sukaɓe ngo ullo e ulle ladde ay ko kala ɗum go fof joni ari joni minen gonno adane yawroɓe koyɗe e sara ayi ko hulletene ko fof ha ari joni e ɗum woni mana wono woni ndeɗo deftere gurdam tumuranke nde ko mi windini ngaro he seeɗa mi haalanma neɗɗo wawi haalde miijo muɗum no haniri eno lerruɗi tan koye ɗemgal mum pulaar ko ɗemgal jañgal neyugal galɗugal ene haani tarika men ma walla mbiyen tarif Afrique ɓiɓɓe Afrique fof e karallagal muɓen mbinde maggal ƴewmi gandumi ko tumuranke tan wawi haalde ko woni e tumurankagal ndeɗo deftere tengtinta ko seedantagal gurdam tumuranke ma jamonuji garoji paam holno gurdam men wano holno watiri mi haaɗo tan non c'est intéressant hay sa ɓenini ala ko bonnata no timmin hello go nde haalata kono guura men wano newade nde toɓo e ilam hewno kono entinani en matani ha ngo yoro bongo ara men yori leydi wari jawdi yimɓe keyɗi ñabbuli keewi ko neyino fof satti sagataɓe men peri uuje leyɗele janane ɗe ganduɗa en gona aadaji gooti en gona guri gooti e gonɗen tumurankoɓe tampere haaɓe rafi gurdam joote gonɗe tumurankal tabarakallah bandiraɓe e paami e saaha nde bindata ndeɗo deftere e gurdam tumaranke e on saaha ɗanngal ngal ɗon e ɗanngal ngal ɗo beele ko jertinonoɗa nden ko a yi ɗum hannde walla ala kam haqqillaji woni tan gonde tampere wonno nde no mbinomi ni wonno on saaha woni liggeymi tan ko a reman pooɗe ma ndema guese ma ganduɗa gawoya jawdi ma nga bo ceeñen ko noone nde ɗum natti hewde ndede nde natti wonde nde tan hawn kadi sukaɓe péri ɓe jeeyito ɓe ɗannimo to ɓe ɗannimo ka ko nden kadi min hooram e ɗanngal minne arema beele ɗanngal nden ngal e ngal joni ngal ene yirodiri to batte nandugol walla ne serti ene serti gati ɗanngal nden ngal ene ɗeɓi sattude par ce que min gummotomi ɗo mi ala hay mbuuɗu mi yeeyi compléte am temedde jeeɗiɗi gummotomi ɗo warka jere ko koyɗe jaarumi hande noon sukaɓe bama neldete mana million ɗiɗi million tati joɓa men nanga nawma ha frontiére walla nawma Algérie walla nawma min ko koyɗe jaarumi ha France e nder deftere mi ruttama laaɓi ɗiɗi e nder ngol gummorimi ko Algérie jaami mana ganduɗa Marseille on saa noon ko namdete ko contrat de travail walla carte hébergement wono contrat sa jogui liggey kayitaji aɗa biɗomo ene wanma embauché aɗa liggo walla biyomo ene wawi waddema honnudema e nokku mum ɗum joni hébergement mi ala duttami Algérie gummitimi ɗo paami Tunisie ɓamtumi kadi hoore Bawol patimi Marseille ɓe mbi kam kadi ganduɗa komin namdima ko sa addani awo mana ganduɗa a ruttate duttami kadi mana Tunisie e hankkadi on saa noon e habre nangui kam no fewi min kadi gongol kadi jaami ha Liby e kadi on saa koye on saa mbaɗi kuddeta Kadafi e moɓe jii fof cikata koto ɓen ɓe nangino balɗe ɗibbal tati ɓe tawi dal gona duttidimi Tunisie hande koɗo men ko mawɗo Bayla Coulibaly e caggal nde binduɗa gurdam tumaranke a windi deftere e wiye tindi ɗum nene holko woni sababu muɗum sababu tindi wonno taw hankkadi fuɗɗima janggude no diwi seeɗa nde battumi janggude pulaar de jaami ko INELCO wiyete ko l'Institut national de la civilisation langue orientale ko toon yimɓe fof jangata ɗemɗe ɗe fof toon jangate o ɗon kawrime e Cameroun naaji goto wiye Mamadou Aliou nde wonno taw hankkadi fuɗɗima nde jangumi hankkadi bindi hankkadi watti yaade INELCO ɓe jangga pulaar e hankkadi ɓe nde jangata toon ko tindi e Amadou Mamadou Aliou wi kam aɗa wawi waɗane recherché tindi pulaar mbimi ha mbiɗa wawi ɗum noon tindi ɗi gandunomi mi naata e foyer e namno bandiraɓe tindi ganduno e tindi kewɗi waji goto hen jeeya ɗo ne wiye Diawo jeeyi hokkami hen tindi kewɗi jaami jilimi tindi kewɗi woni ɗo henna goni ɗo henna e mi windino ni ganduɗa seeɗa e gardidi e tindi tindol ko hunde hewde mana ina soomi gueɗe kewɗe gariji men mbadiji men joljole men ina sifono hen jamanu jawtuɗo ina feerne hen jamanu gonɗaɗo ina jofana hen jamanu garowo musidɓe tinden ɓe ɗiɗo tindi ko
ɓeeɗo Jawoy Jeey tindini men tindi kewɗi, Alassane Thiam tindini min tindi kewɗi, e sukaɓe yimɓe hewɓe tindini ko men tindi kewɗi. a waɗi deftere wonde ene wiye daari, a waɗi kadi wonde ene wiye darul da e daari holko serni ɗum? Daari enen mbiya tindi kam enen tindanno ko wayno fowre bojelen, ko haala yimɓe daari ko sifa ko gurdam gonno ko wayno Samba Gala Jeegi en, ko wayno Sékou Oumar en, ɗum ɗo ko daari. E moni fof noon dardata ko no yiiri no haari no nangiri, ɗum woni darol ko hunde ko wanno. wodan joɗiɗo ene dartata ɗum yimɓe, enen mbiya ɗum tarih haala safalɓe, kono enen mbiya ɗum darul. eyi dartade noon gueɗe ɗe no ardi ɗum kam daari ene fof ɗe gandi ko woni darol jiida e tindol. deftere ma daari nde